en calmini en jetti en jari manos inidas e balio de mondo eden gori do hande e der wuro ngoral gidal min kala won biirim ko rati aissar djou jiam ko cooperative ngoral gidal ko mam cooperative amin ji hande weltare maunde e der sardinge ngoral gidal ko foller min gondi do ko sardinge foller won ji ko jogi me djungam ko foller dum ko sedantagal ko sardinge foller ngonmi amin